meden so wiide bandiraabe tijani yankobe beedo den kedi yettude Allah kala do tijani yanki wonno yo beedo hamdinaade kala do tijani yanki wonno yo beedo tabidde kala do tijani yanki wonno yo beedo weltaade e holaade sabu ko woni dum ka do hala won ko ka artirene mi kedi ko mawni no feewi ina heewi e der haaluuji meden heewi ko dum naati e ojoji meden nagasani hewani ojo meden tan mo badden tawi gol kongol yaltani hen wala nanaka hen so wande mo kala tan jiddo andude hono beedo heferbe hanki e heccanki gurduno e be sahabaabe wurduno be annabi sallallahu alaihi wasallam hani e ben heferbe no gurduno e annabi o sallallahu alaihi wasallam yo jewtan beedo wahabiyankoobe no be ngurdi e beedo tijani yankoobe ha e no be ngurduno e sayyidina saqtijani radiyallahu anhu bandiraabe subaka fof e dum beedo tabidde subaka fof e dum beedo laptude e an gorba wahabiyankewa baado ko an puddortomi biida wonde gongdin be saqtijani be gondani so wona ustare hakkillaaji e ko nitigi nitigi waano ni dey woni no heferbe beto kedi biiruno annabi sallallahu alaihi wasallam walla biiruno sahabaabe gongdinnobe nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam wonde on gondani so wana ustare hakillaaji hono muhammad finirta e der makkatan muhammad mo ganduda ko jahowo e jeereji hono no jaraton muhammad mo ganduda ko nyaamowo nyaamde hono no nyaamirton muhammad mo ganduda ko kaalowo haala hono no kaaldoton fina subakatan wi on wande yehi ha sidratul muntaha haadani don yehi ha to asman jeede bi yehi tan ha yide jomiraado e den gandi qissa ono yaruno tan pinon subako muhammad wi on ni e der jamma goto tan gongdi non on gondani so wona ustare hakillaaji joni kay keddode e ustare mon hakillaaji e gongdinde muhammad ko ni dey beedo heferbe biyanno o do nela sallallahu alaihi wasallam ko ni kedi be biyanno be do sahabaabe wonde kon daaybe kon ustibe hakillaaji sabi gongdinde on nela sallallahu alaihi wasallam ko dum dey woni ko baado gorba wahabi yankewa joni joni kedi wi tijani yankobe kon daaybe kon ustibe hakillaaji e gongdinde shakhti jani radiyallahu anhu mi fefindaki so en jeewi e der qur'ana jomiraado na halana en hen ko laabi no feewi wona tan ni hay sharha wona hay deftere sharia wona ni hay deftere hadisaaji ala ko qur'ana tan e jaati kedine wona hay facciro qur'ana go ko iyal jorgal kos ba'da a'udhu billahi minash shaitonir rajim wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun sadaqallahu al-azim jomirado tabaaraku wa ta'ala nana halana en der odo aya qur'ana en der suratul baqara fodde ko baado gorba wahabi yankewa wi beedo tijani yankobe e yeru majjum walla tawa biyenka jaati majjum ko kongol walla kongudi heferebe biyannobe to sahabaabe annabi sallallahu alaihi wasallam sabu jomirado wi en do e der odo aya o wi wonde kambe beedo heferbe wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas so be biyamo gongdine honono gongdiniri beedo gongdin benelaado Allah ni gongdine ko gongdini dum beedo gongdin benelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko gongdine no be gongdiniri ni gongdine ko be gongdini ko kambe heferbe be jomiraado wi so be biyama ni hol ko be jaboto ko Allah halante en Allah wi qalu anu'minu kama amana sufa minan kam bele min gongdintu hono no gongdiniri beedo daaybe ni walla min gongdintu ko gongdini beedo daaybe ko minen min batta dum be wondube muhammad ko daaybe be ko ustibe hakillaaji hono muhammad haala nirtabe haala luuji di ganduda ko tabitaani hakille deejaani hakille te muhammad way ko no be bayini tan be pinday mum subaka haala ko hay goto faamata tan be jagga be gongdina dum minen min gongdina dum minen min batta dum ko allah haalante en wi ko dum wonata jaabuwol mabbe be biya anu'minu kama amana as-sufaha mbele min gongdin to hono no gongdiniri beedo daaybe ni jomiraado non tabaaraku ta'ala jaabti wi ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun sadaqallahu al-azim jomiraado wi wallahi ko non kay tine koy ko kambe tigi ngoni daaybe kono non walakin la ya'lamuna ella o de ko be ganda to mabbe kambe be cikkata ko kambe ngoni
yojbe be be ci kara ko kambe ngoni finbe be be ci kara ko kambe ngoni faambe be ci kara ko kambe ngoni wonbe e peewal heddibe be ngone majere ko dum dey woni ko jomiraado wi en e haqqeji be do heferbe halannobe dido halaluji e haqqeji wadde ndutten tawtino yen dum haqqeji be do wahabiyen ko be halobe dido halaluji sabi ko kongudi mabbe tambe kalata anti jani yanke biyaado wonde ka daayido o faam ko sahaba annabi sallallahu alayhi wa sallam wiyono ko daayido ko biirada ka daayido ko holko sahaba wiirono ko daayido gongdinde nelaado sallallahu alayhi wa sallam holko sahaba gongdinirno nelaado ha wiira ko daayido sebi wonde ko nelaado haali ko yowti hakkille makko annene tijani yanke holko biirada ka daayido joni ko wahabi yanke o wiiri ka daayido ko gongdinde ma shakhti jani radiyallahu anhu holko wiiri ka daayido sebi a gongdini Cheikh Tidiane koko Cheikh Tidiane haani ko yewti hakkille makko ndeke wadde ella onon jomiraado wi ko walakin la ya'lamun ala innahum musafaw kambe de ko kambe tigi ngoni daaybe walakin la ya'lamun ko non ko be ganda kambe heferbe den don a dandi be cikkanno wonde ko kambe ngone peewal heddibe gongdinbe be kanyumen ko daaybe ngoni ko e majjere be do wahabi yan ko be ne ko ni tan jiirataabe ay kambe to mabbe do be cikkar ko kambe ngone peewal be cikkar ko kambe ngone yoyere be cikkar ko kambe ngone pinal heddibe ko daaybe heddibe ko majjube wana jamma e nyalambe biyarma kambe ko be sunni yankobe walakin la ya'lamun kono ko be ganda wana jamma e nyalambe biyarma ko kambe ngone pewal be biyarma ko kambe defandrato sunna nabi sallallahu alaihi wasallam walakin la ya'lamun kono non be ganda ella o ko be ganda kambe non kam ko mabbe ko so Allah na labti e be kanno andude no be to sahababe ni ko kambe beedo beedo wahabi yankobe ko kambe buri heferebe yawtube be fartangi to bangi wawde gongdinde fartangi to bangi jogade jide laptude sabi dum to kam yawti andama sabi dum to wasata won ko nibbino hen seeda wa amma dum do ko cerwi bindina ngodi odon bela tan odon jabbi hen koyde modon Qur'an nan wodi odon bela odon jabbi hen koyde mon hadisaaji nan wodi odon bela odon jabbi hen koyde mon saha so tawi odon kala son belama mbayliton aya Qur'an non jidirdon popirdon dum son belama jaggon hadis mo jiddon fof tabiti non hadis mo jiddon fof loh non onon kay odon jogino fartangi tigito bangi wawde gongdinde ey heddi non be andi e din baadi hewbe e modon ji pewal hewbe e modon gandi tigi onon wahabi yankobe odon gandi yoga e modon mi wiyani onon fof kono ko buri hewde e modon jullu o wallahi alazim odon gandi koy fenane gondon odon gandi koy majjere gondon kono non akhadhatkumul izzatu bil ithmi ko dum do woni ko halkuno ko buri hewde e heferbe hanki holi dum odo kefero andi tigi koy majjere o woni odo kefero andi tigi koy fenane o woni kono non won be caggal makko be o adino nannude wonde ko e gonga o woni ko benji makko ndi woni wondi e majjere tawde non woni o nannino beedo rewbe caggal makko wonde ko e gongo woni o finata subakatan o wiya wonde ma andina ben caggal de gonga o feñanimo wonde aha joni gande koy majjere gonnomi koy fenani gonnomi ndeke ko beeto gonno e gonga wallahi won habbe e pittali men gila to mamirabe mon heferbe be won habirnobe e pittali men den toke ndin teddendi pop njabi yide Allah cali njabi angisaade den tampere njaggi tan beddi ladde kalani wonbe cagale mum men be wonde aha minen dey min gandi tigi koy fenane gonno den min pelliti min tawto ya kala gonnodo cagala men yo ar wodi jabbe wodi sali won artirnobe non elislam kono kedine ko jullu o ko buri hen hewde ina gandi kono non akhazatuhumul izzatu bil ithmi ay mawni kinare jaggibe heddi non ko onon e koy e modon falillahi alhamdu do kalaten do min dembe do way wondande dum yoga e modon mi wiyani onon fof kono ko buri hewde e modon ina gandi koy penalty gi gondon kono non heewino be nanudo ne neppu men wande koy gonga gondon heewino be nanudo ne neppu men wande koy ko sunno gondon e defandrudi heewino be nanudo ne neppu mon wande heddi be ngoni koy majjere hande non laptani on kono non riyatirde cagal de teddiri on sababu ne beedo wonbe cagle modon kabe e pitali mon garton gilo dum do woddo yani kabe e pitali modon garton gilo dum do gila nimsa wodo yani tenim so koko wado yotodi heddoto ko rabbirjuuni la'alli a'malu salihan fima tarakt jomirado kalla innaha kalimatun huwa qa'iluha allahu akbar wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun sadaqallahu alazim bandamen tijani yankobe beedo de yettudi allah
sebi min dembede andi oro wahabi yanke kalo wako halata ko so tawi o wodano anti jani yanke kanandu no do sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam kono wodemo o ma hala ko halata ko ina beedi nandinde may annabi sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam ganden koy oodo munkiru kalo ko halata ko ina jettata ko be ngala goddum fof de ko be jetti gaga yir ko heferebe jettanno ina kuccine annabi sallallahu alaihi wasallam be ngala goddum ko be jetti be kuccina dum e shakti jani ko jiida yidum wodani abadan kambe be do wahabi en ko be ngala pop ko be jetti ko be kuccina e onon tijani yankobe be gaga yeru ko heferebe jettanno kuccine sahaba be annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi alazim kalani jurnitida qur'ana kalande jewtida qur'ana atawattan ko jido mbadi tan goni jahori kala tan ko be bi odo tijani yanke kambe be do wahabi en kobe position mabbe pop ko position kenfero hanki o wonno wiyande makko de o wiyata tijani yanke o pop ko wiyande de kefero oto wiyanno hanki sahaba o wiyande makko de wiyanno nela sallallahu pop de wiyata sheikh tijani pop ko wiyande he kefero oto biyanno do nela do sallallahu ko wiyanno nela do ko be gala goddum furtorde wonde ala dalil burdo hen battade tan koko kalaten do jonjoni ko baado gorba wahabi yan kewo ba gonden e halde do sa hala mudum mbibo do wande gongdin be sheikh tijani be gondani so wona ustare hakillaaji dum do kam ko allah tan halani en dalil o neni wana njurnito yeden wana ndutito den wana namdito yeden dalil o neni mbimi ko jewi qur'ana tan wa idha qila lahum aminu kama amana nas ila akhiril aya ndeke wadde ko dum addani mi wiide antijani yanke do tolnida pop beedo yettude allah andu awiyaka so wana ko sahaba wiyano andu cierno ma sheikh tijani wiyaka so wana ko nelado allah sallallahu alaihi wasallam wiyano dum non hawnaaki so tawi cierno ma sheikh tijani yebbi felo mum e felo nelado allah sallallahu alaihi wasallam annene a yebbi felo ma e felo sahaba gongdino do nelado allah sallallahu alaihi wasallam badde hawnaaki koy ko nelado wiyano ko cierno sheikh tijani wiyay non hawnaaki koy annene ko sahaba o wiyano ko antijani yanke beeda non njabe dum angizo de dum kono non jette allah no wawno waddi on e ben ben wiobe ben seyfitobe ben bonnitobe ben be ganduda ko fellitbe darade ene gandi berde mumen ala ko gonton so wana hasidagal e be gandi berde de ala ko woni hen so wana mawni kinare e be gandi ko be goni ko majjere be gandi ko fenade be goni ndeke wadde allah na wawno wadde ma e ben kono hisnima hokkima berde mojjere ndi ada gongdinira hokkima berde mojjere ndi ada mawninira hokkima berde mojjere ndi ada teddinira kala jom teddungal mo allah yidi teddungal mudum kodum addani mi wiide kala do tolni don njette alla beedo de tabidde beedo de jaggude ko jaggudon beedo de gongdinde ko gongdin don nelaado alla sallallahu alaihi wasallam ko yerudum do woni ko wino sahabaabe be sahabaabe gongdini mbiya ko daybe sheikh tijani ko dum do wi on wodi onon gongdin don heddi be mbi on kon daybe ndeke wadde ha e yeso alla ko ton woni do gede de laboyta insha allah ko wana dum ko molel gotel wahabi en kewel kanyimne ngel biyat mi do ngel mbeda heddara o jomum ngel ngel ne addi ko addanno addi participation mudum wi won mo jaboto no wi duwan biida lawol tijani ko sunna addan min dalil taw ko qur'ana addan min dalil taw ko qur'ana e hadis wonde lawol tijani ko sunna kanko non preuve makko to bangi lawol tijani ya wana sunna o hokki hen dalil o addi aya qur'an o men kedo joni no jangiri aya qur'an o ciagal dum on saha ngarten men kedo no jangiri aya qur'an o jewen tan beedo bandirabe beedo tan yeddobe odo tijani jewen tan beedo wiibe wonde koy pewal goni ko kany men ngardata sunna nabi sallallahu alaihi wasallam jewen position gandal mabbe yewen beedo nebe jangirto odo qur'ana qur'ana do neddo wela fof jangira qur'ana do neddo tolni fof hala hen ko weli dum hadis do neddo wela fof firda hadis do neddo tolni fof hala hen ko weli dum joni non odo biido en wonde lawol tijaniya wana sunna wana gonga hol dalil makko ko aya qur'ana waddata kedo den aya qur'ana mo addi o yewen no jangiri aya qur'ana insha allah ngarten joni e jokkude yewtere meden bismillah molil wahabi en kewel biida lawol tijani wana sunna wana farilla jonnon hol dalil ma salmin tawakala ko kalda ko min kedo.
Assalamu alaikum rahmatullah musidde hasamina jafda de urwo de ni o joma bi da la wulti tian ko sunan ni rasul sallallahu alaihi wasallam adanam dalil to ay qur'an adanam dalil tal alla yuma uma atikum rasul fa khudhu wa ma naikum an fatarfu Allahu akbar adanam dalil tan bi da la wulti tian ko ko sunan ni rasul sallallahu alaihi wasallam adanam dalil Allahu akbar innani ri noppi men الذي وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فترفعوا يا سبحان الله بندرابي كو بيدون غوني وون بي بيوال بي بندرابي كو بيدون غوني جانغينوب بي بندرابي كو بيدون غوني اندوب بي يوتان اودو آية قرآن وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه الله أكبر ko haliko belane refto kono non ko enen naniri noppi meden alla de bi ko wama ataakumur rasul fa khuzuhu wama nahakum anhu fantahu ko ni de alla wi en kala ko nelado alla sallallahu alaihi wasallam addani on jagge ko nelado alla sallallahu alaihi wasallam hadi on ngoppe jon non odo wi en wama ataakumur rasul fa khuzuhu wama nahakum anhu fatarfa'u eden gandi kam fatarfa'u fotarfo kanko e hore makko na gasa wonde o anda ko firti joon non molel wahabiyankewel min nantindaki aya qur'ano haltu ha bura labde biida alla bi wama ataakumur rasul fa khuzuhu dalil tal alla bi wama ataakumur rasul fa khuzuhu wama naikum an fatarfu fatarfu min dalil tan biida alla on tijengo fatarfu o wi on de bandirabe wama nahakum an fatarfu de o wi bandirabe ona on naniri reppi modon ay ko beedo ngoni seyfitobe on ey ko beedo woni wiibe wonde koy majjere gondon ko beedo woni wiibe serembe modon joodi be chaaleje fodde duubi gilabe ciwajibineede ina janga ina jangina ina jima e defte na daliyo nyalawma pop ina ganda ko gandaano subaka pop suraaji na kesdita kikiide pop adanana jamma e nyalawma ayeje qur'aana jamma e nyalawma adaji duude neena kubbi be hen ko sakkoto be potoji be hen cierno koko ganduda motani wiide no woddino yo motani wiide wonde yo suttinane gite ngam ye ala koko laptini wi cer dati dahira mbimi ko funtirede ko furdi ko nona ko fungini wi loy ko bandamen dum do no hulbini na hawni o do bido en jeno ma ataakumur rasul fa khuzuhu wama nahaykum anhu fatarfa'u onon kam mbede heewi namdade namdal ngal ha joni miswata o jaabede ngal miswata wakedi yide kedi laban de mi redu tan e jaabade mi namdal ngal mbedi yidi ha hande jaabo don mi walla dokkon mi hen jaabol tan hay soko gotul onon wahabiyankoobe holko wadi ciusir don ni alla wahabiyankoobe holko wadi ciusir don ni alla e bondoke kam kesi dokke kam jaabol e wodo ngal do namdal cierno na hawni de minde edum haawimi mbede sikki ma taw onon ko bam don wurde ko on jiyani goto e modon mayi walla onon on gongdinani kon mayobe on gongdinani kon daroytobe yesu jomirado tabaaraku wa ta'ala on gongdinani kon daroytobe yesu annabi sallallahu alaihi wasallam o do qur'aana wallahi mo jaggaton tan odon jangira na weliri on qur'aana kono neddo welira tan jangirta yewtan wa mana hakum anhu fatarfa wadandi ko firti jomirado wi ko wama ataakumur rasul fa khuzuhu wama nahakum anhu fantahu kala ko nelado sallallahu alaihi wasallam addani on min alla ko min yemiri on fa khuzuhu jaggeedum ko nelado sallallahu alaihi wasallam hadi on fantahu kattode ngoppeedum an bida wama nahakum anhu fatarfa adani ko firti fatarfa firti ko don bamta wala bamton jon non an alla wi ko nelado hadi ko yo yimbe ngoppu an biya ko nelado hadi ko yo yimbe bamtu wana ko dum addanno mi wiide nyanden e o jo goto e gorbe wahabiyan koji mbimi odon jetto arabe be tanon ganda odon jagga qur'an tanon kala en bonijimo non ganda qur'ana wana ni cierno webi wana andirde whatsapp woni no qur'an andorto wana andirde youtube woni no qur'an andorto wana andirde facebook woni no qur'an andorto wana hedaade tan jamma e nyalama yaahi barakallahu fina wa fik tan arab fuf ari ardi ara pof ari ardi tan bi ara profitiro dum tawde tan andi barakallahu fina wa fik tan ko heddi ko awoni gando heddi ko beedo serembe labbe labbinde beedo serembe urbe beedo serembe laptube beedo serembe labbinanbe Allah yaltube volontaire kadi koy men pop heddi tan ko na jangina qur'ana ne jangina fiqo ne jangina sharia ne jangina hadith annabi sallallahu alaihi wasallam ko ben goni majjube joni ko onon goni andube
jonnon gandal mon ko onon goni andude kam haani no kam taw palpal tundirten ko qur'ana he jaggen kam ayeje qur'ana kam biyen bismillah ko ni yaari onon biyon ko ni pamir don min mi biyo ko ni pamir min pamiri taw fof non kam ko qur'ana tan pawiden aye qur'ana onini minen ko ni min pamiri onon ko ni pamir don hadith annabi onini minen ko ni min pamiri onon ko ni pamir don heddo non qul kullu ya'malu ala shakilati fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila goto pop yo gollu e mbadi ni buri famir deni mbadi ni ganduda ko dido tigi o yenini ra gonga o woni ko heddi ko fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila kono kam tawen jaltani qur'ana kono kam tawen jaggani hadisaje de bonnita de baylita eden pira jaggudo hadith na waylita no firdo no weli dum o okay je yakay beedo jaggudo qur'ana de jaggana hala tan no weli dum qur'ana ko ma janga cernde pudda halde qur'ana ko ma jangende ande wona tan mbide nana tan ngorba wahabiyankewa wadi do conference hanki hali tan allabi wama ataakum ar-rasul fakhuzuhu wama nahaakum anhu fantahu ananti ndaki o wima ko fantahu na wawi ni taw kanko hore makko wi ko fatar fawu tan anen ngara mbiya fatar fawu mayde rondoma qur'ana ko ni tan wawirte ngoppe yimbe be ndeje ngoppe yimbe be jewoto don be ay te cheikh tidiane radiyallahu anhu so tawi on dentaaki dum jammay nyalama koy mbey jortan koddon jamma e nyalama allah kono wegno on tan te ko heddi ko be dandi o jowo debi juude seeda wasata ko etonode weddade kongol tan ngorba bato ngadino ba halde yantema an mulil kalgel joni gel e min biya tijani yankobe e pilli pillingol de pindon subaka pop biya alhamdulillahi alladhi afani mimma btala bihi ghairi dum do ko e duwa mu annab sallallahu alaihi wasallam hewno duwarade so tawi o yi neddo na jarriba ko hisna kanko umar ibn abdul aziz radiyallahu ta'ala anhu khamis al-khulafa ina bamtuno gol do kongol haysonno o yari ndiyam tan o yi goddo na nyaago ndiyam mo hewno halde gol kongol tay dum non tijani yankobe bimi on alla yedi on berde yidde kala waliyu alla hadi benji mon di berde yidde kala waliyu alla yedi on berde yankinade kala neddo alla hadi be den berde alla yedi on berde wonde yimbe nundube wonde yimbe muñobe wonde yimbe be ganduda ko jabbe jangtogol alla jabbe aya qur'ana bido ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran katiran wasabbihuhu bukratan wa asila alla hadi dum be to hayson no woni nana puttini aya o gite be donki fof danje firo wongo ngobe piridum sa wana sahaji so tawi be piri be pelliti firde no woniri ni be bi ay kono dum kam cheikh tidiane addani dum ko do o tawi dum cheikh tidiane addani ko do o tawi an a wadani cheikh tidiane ari wi mbade wana biida ko do o tawi a foftini a beedi ma tabitinde moy gonga wana biida ko do o tawi minen ko dum min donkuno hebde e ma ko wonde ya andu ko cheikh tidiane ko addani dum ko tawi dum min donkuno ko ya andu ko cheikh tidiane addi ko won hen ko pamda won hen ko podda famde won hen ka fama won ko hen ka fotani famde won hen ko hakkille ma yettu yaaki wana mawni ki no raade biide wonde kala ko habtil hakkillam heptani tan wodani alla tagma tagi hakkille ma won ko tagi ko woni dow hakkille ma wana non wiide wonde fof tan yo tonko e der hakkille am o dum non ko hakkillaaji tudori njogi don bandiraabe teddube ko dum do wonno jubbande ni yinno den addande bandiraabe e baado ngorba wahabiyen kewo e nguudo mul wahabiyen kewo walla ngel do molel wahabiyen kewel dum non yo allah hokke naftoraade ko nan den yo allah tabitinan en berde meden e yidde annabi sallallahu alaihi wasallam yidde sheikhna ahmadou tijani radiyallahu anhu e yidde waliyaabe allah e mojjube allah e jabande kala jom bural allah wadani dum heddibe bene yo allah artir dum en e pewal manon ko sitii heddi kedine ko haajande allah dogi e mabbe enen kam yo allah hisnen wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidumon gidumon ahmadou watt